hare baroɗe jihaadi hankimi fellat haa diina yaynomi wallat jihaadi hande kuremi lowat ngam faabade miskineɓe mi fellat ɓe mbaɗi mojoɓe ngam hinnago diine warde miskineɓe fellude piyane ngam sarde yimɓe e diine tugnade e majjere e mojobere renirde ɗe pelme ɗoftare joom en jawɗele hirnage otti totti funnage jimnoɓe en fetelaji ƴetti to maliɓe pukki ala ko heddi so wona wargoji gulle cokki e nder mum kure ɓe cokki funnageri e hirnageri fof kure e condi e nder mum otti olel wonti gotel ɓooyani jimnoɓe afrique e kuuɓal bone ɓe tekki ha tiiɗi maliɓe pukki duuɓi e kitale nde hare ɓe donki fedde jihaadi en e ballal farayse kure e condi ɓe dokki fedde gotago dongre Europe batuji ɓe daɗɗi fof ko ngam afrique bone yoɓe peccu fedde gotago afrique daɗɗi peeje Addis Abeba ngam lundade nde mojobere koninkoɓe afrique fedde koninkoɓe daranide sarde hujikinantoɓe farayse e gotago mumen Alpha Condé bayluɗo dosgal leydi ngam lamtade mudda tataɓo fiyanɗe kaaci laamu mum sola laamu koninke jooti Ibrahima Boubacar Keita laamu mum sola laamu koninkoɓe jooti koɗen vibje mbeyi gendi Thomas Sankara laamu Kabore sola laamu koninke jooti nden hare woppani ha mbarodi Russie dikkodiri gotiri e dental Europe Ukraine lummini tawi sifiro wawa fettoje petti taƴi ɓoggi haralleɓe maayiɓe ngari ina gajji bone ficcilaji dental Europe dogi pele jamyamaje donkodiri e hoorejo mawɗo leydi Russie Putin futtini guite haɗi Ukraine ɗanade France e Amérique dogi koyɗe jamyamaje donkodiri e Russie fedde dental Afrique feli goyta hoƴanoɗo caɗele gendi Mali ɓe jawnora ɓe buddi keeri hakkunde maɓɓe e hoddiɓe fedde gotago Afrique lundi Mali Guinée e Burkina Faso farayse sembini ngal tinodiral hakkunde maɓɓe e fedde gotago Afrique Mali riwi farayse jaɓɓi Russie ala ɗo yaano artiɗo wonno sababu o fof ko Afrique e jawkal mum lamɓe hanki kisnanani en lamɓe adinoɓe en ɗemɗe e pine e aadaji mbari hay hunde ɓe goppani Paul Doumer Albert Vincent Auriol René Coty ha yetti Charles de Gaulle Afrique woni e kaya mbeya laamu tubakiri fecciti Afrique handi ngore haɗi ƴellitare Senghor kaɗɗo pine aadaji e nder gendi ɗemɗe gendi e leydi o woppi ala fof ko acci so wona e leydi o tongi rewnoɓe hen fof soɓe gonti damuwol e leydi o ñaddi ala fof koɓe goppi so wona ɗemɗe gendije ɓe mbari gotal fodde mum ɓe dokki laatoɗen baroɗe gofen so nafani so en gayni gullen no baroɗe nder ladde ŋaken jabaragal so fiide mo wawi wonko heddi hare nayeɓe accata sukaɓe Russie rulni koninkoɓe mum Ukraine fettoje berli Allemagne jattini konguɗi wukkiti Amérique koninkoɓe mum wirwir ha Pologne kerol kuli jattini France daɗɗi peeje ngam disnodiral hakkude mum e hoorejo mawɗo leydi Russie kono hare ɓe pelliti Macron naati nder galle laamorgo leydi hoyɗiti weeti subaka kono o yejjiti barogal ŋaaki kono baroɗe bandum ndeeƴi Putin furƴini dental Europe kono ala koɓe jabti kelle kelni hakkude Russie e Ukraine kono ala hartotoɓe Afrique wonti sawru mbaggu bawɗi tungi kuɗol gendeki joom e sawtawol mum